jam geno waɗi fini wiyete men ñande amde 13 joral ujundi ɗe nogas tati ina hawre nogas jeenayi dew mawludu ujunere temen nayi capannayi joyi fergo ko nguɗi daɓɓi so a yiɗi saktude sirlu ma haalan sehil ma ɓe mbi on ne haalana sehil mum ko hollude sirlu ma so yalti e hunuko ma tan hayso noon naati ko e nofru sehil ma hankadi weeji ngam hay sehil ma ina jogui goɗɗo mo hooli on ko noon sirlu yaaji bacce ko a koddiɗo moƴƴo tinno ñaganomi gorkam o ngam gila weeti ko caliɗo haaldude yam mi anda ni ko mbaɗmi min bacca mbiɗa jogani ɗum safaro aran mbalden hande jamma ma yiiɗo e janggo o haaldanema an a wona jiɗɗo janandi noon nde mbayrannomi nde hari yelno wayi fof ɓuuri yami ɗaldima e gueno fulɓe mbi wona caggal coɓoƴel keɓogel fof neɗɗo dartata moggade e mum wiya ina huwa ɗon ko e ballal Mamadou Amadou Ba mo Kucala dudal pular murtude Diop yo jam ñallu ñalene nder hen